on calminama bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe on jarnama gonɗen koye yewtere men koɗo galle ɗo e Pindi TV hande balɗe jeenayyi e lew no ganduɗa ko lew joyɓiru no wona balɗe tati won hen walla nayyi e lew koaka mbiyen woni yewtere adide e lew koaka nduɗo koɗo galle seane bismade won bandiraɓe so tawi on jiiɗum noon ma wonko ɗum famni on nde tawno golle pamɗata salade jasde no woodi salade fawade no woodi e yidde ɓirtude warñede ngam habde e basal ina woodi ko noon worɓe mbanno ujunnaje sappo temedde ɗanniyankoɓe jalti mbaɗi ladde seko mi naata ko ɗo ɓe ndewi ɓe ko coccorɗo ɓe jeeyanno ko goroɓe jeeyanno ko siras ɓe jeeyanno ko makka ɓe jeeyanno ko ñomoko ɓe jeeyanno oɗon gandi ko kalmi ko hande noon en dañi koɗo mo ganduɗa ko jeewo coccorɗe fotti e lew koaka musidɗo jaam ñalli walla jaam waali salminama ceerno Abou Diop mi salminima juurimama wima kadi yo jom kisal ɓuural wonema wona e leñol he ko adi fof mi salmini leñol ngol a jarama yo mbimami inde e yettode holto jeeɗa mbeɗa jeeya cuuɗi men to wiyete Agnam Cuulel Thialle mbiyetemi ko Moussa Kane Moussa Kane Agnam Cuulel Thialle holnde natɗa e jeeygu coccorɗe holko nannuma hen jeeygu coccorɗe mi naati hen ko ɓooyi par ce que ɗum ɗo taw ɗum ko bamum en idi yeyde ɗum e place muɗum ene yeeya ɗum bamman waɗi place mum ne yeeya ɗum yeeya ɗum ene waɗi hen goro mum ene yeeya ɗum e nder muɗum noon min mbaɗi hamin mbaɗi cantine Colobane cantine ngaji jam min gonno ko Colobane ɗo rompe ɗo rompe Colobane rompe Colobane ɗo ɗon palsuji gonno joni nder itti cantine ngaji itta ittu noon nder caggal muɗum noon min goni ɗon e dumnuji mawɗo hooti Fouta min keddimi ga hen oɗo waɗa test ha mbanmi croisement ɗo tapelam coccorɗe wona yeeye croisement Cambrel ɗo croisement Cambrel ɗo alhamdulillah rabbil alamin dañi fof yetto Allah dañino hen kam waɗi fayida dañi ha waɗi fayida e noon kala ko neɗɗo kala ko dañi yo yetto Allah coccargal kam kala mbiɗo ala haalis taw ko wiyala ko gollade enen kam ko liggey ganduɗen koye meɗen en haal pulaar gandi ko liggey wadde siras yeeyde coccargal e lawƴude enen kam ko ganduɗen ko liggey hoore meɗen en ganden ko joom ñakko joom wonno jiɗɗen wadde fulla e fayida koye men ɗum tagi kala ko jiɗɗen ene jiiɗi ñambude e fewnude ko ɓamtude hoore muɗum tan jiɗɗe wadde eyyi ɗum kadi gartumi koye nder balɗe gartumi altine oɗo jawta ummi Fouta gartumi ɗo somi ɓooyi Fouta gonnomi koye remde oɗo ummi koye ndema tan kettunomi toon joni noon e korke garmi kadi nattumi e golle ɗeɗo kadi nattumi e golle wonno mboɗo yeehi hen damal aɗɗiti hen damal hade tawɗa ko jignaɗo ma ɗum kam ko damal mangal no feewi kono a waddani hen goro an ko coccorɗo tan jeeyata eyyi mi yeeyino goro mi yeeyino goro kono woppi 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 ala bénéfice walla ne yaawi ɗastude walla yaawi lahde te waɗi bénéfice kadi woni kadi goro ko kadi no yaranno nden e joni natti no waɗi wanno gartam no feewi joni aɗa nden wanno gartam ɓe kadi hewɓe ne gandi goro kono o saaha joni en ɗe waɗi ustade goro ussima goro ussi seeɗa jeeygu goro Moussa Kane hewɓe to banggue hade men yettade hol sifaji coccorɗe gonɗe ɗo mi yi bandiraɓe men hewɓe ɓe mbiyanma ko hedde diwan Fatick o hedde Tambacounda en toon ɓe kewi yaade addude coccorɗe ladde men nde wiltani an holto gaddata coccorɗe ma ɗe beela e had peƴƴoya gadda walla ɓe gaddat cotta eyyi min aduna mbaɗi yahatno ɓoɗo soppiya kono ɗeɗo ɗe joguimi ɗo ɗe gawde ɗeɗo ko Fouta men ittude neɗɗo noon si yiiɗi liggade eɗen jogui leɗɗe no ɓe gaddirto ɓe jeeytaɓe ɗo ni eɓe cooda ni ɓe poti yaade kamɓe koye mabɓe ɓe paya so paya arde ɓe gadda ɗum ɗo sa ari ɗum ɗo joni addi ko boni fon murtoɗe nan toon pattude nan toon gueye goto nan toon gueye goti eyyi gueye goto nan toon sen gaddi ɗen ɗon mbaddene gawde meɗen koyne jammule en jammude ene manquera seeɗa jammen manque seeɗa wayno hedde tan ɗum ɗo kiidi Bakkelen eyyi banggal Bakkelen kiidiren toon ɓuuri hewde woni banggue oriental o eyyi oriental toon ɓuurata hedde wadde jaɓɓe seeɗa banggal Mali en ɗum ɓuuri wadde jaɓɓe e jaɓɓe noon ko ɗo tan e Kawla ɗo tan banggal Kawla en Fatick en toon ɓe serraɓe gaddi fulfulɓe kadi toon gaddoyta wona yeyde min ɗo min como hen e comoɗon e mabɓe min como e mabɓe eyyi ɗo gaddoyta ɗum e kam nde gonmi ɗo tekkide mo liggonde nde mboɗo waɗa noon e mbaɗata ni aɗa yahatno an hoorema coppuyamaɗa e sakuji gadda aset foof mi yahat soppiyam wono toon aset e dimanche soppa leɗɗam soppa jaɓmulam e gawde mi yiya toon gawde mi soppa hay battude waɗa hawre mi soppa mi adda waɗa keesam jirulo sodoɓe coccorɗe ɓe ina keewi suɓade sahaɓe mbima beela aɗa jogui guel goto walla joguiɗa ko jammi walla ko goro wonen kadi ina kalalmani mbiya ɗe sa soccima ina moƴƴe banggue kunuɗe ɗene ko uddita walla ko nandi hen beela sa yimɓe no mbiya on noon eyyi minen saaha fof mi keeɓa ko heewi par ce que yimɓe potaji
ay haqqillaji jiyama lambat on fof min haqqille muɗum yaari min hayande won yaaɓi laamdi mi coccorde jaaɓi coccorgal jaaɓi coccorgal jaaɓi min laamde hay coccargal nammari min laamde nammade no socce kam he nammade eyi nammade mbaɗo nammade jaaɓi kam ko ɗo nanmi ɗum hannde neɗɗo goto laamdo kam ceerno mere mala coccorde jaaɓi mbimi ala ɗum fof eɓe laamdo min kay wonno ɓe ƴeewata ko jogiɗa ko sa ala tan ɓe laamdo ma ko ka meeɗa yiide ka meeɗa yiide walla ka meeɗa nan ɓe kollirma ɗum ɗon e beele wela Moussa ko wayno gawdi ni ɗum wonno antibiotique meɗen hanki nden so neɗɗo gañima gaynako junngo taƴi walla gawowo walla neɗɗo soppi hoore mum ko baajol gawdi mbaɗonɗa hen ha ko wandi joni ne wiye ko wayno estomac condi gawdi ene muuɗe beele wona sababude coccorɗe ene cafra ɓe gona suɓade koɓe cafrori eyi gawdi enen kam eɗen gandi gawdi safra par ce que enen haalpular en kala to gonɗen en gandi gawdi safra so tawi tan a gañima tan jalo hay so damal ma tan aɗa jaloma gañima sa fayi gawdi ha foɗi ha koko walla itti baajol ngol dañol ngol haɓɓi ɗum e koyngal ma tan kono heewi yordude ɗum safarno ɗum wadde mata ko ɗum sabato won hen ne jiiɗi coccorgal gawdi ɓe mbima sa soccima gayni moɗa e ndem e seeɗa ko waddi ko gokkitam so jawti gawdi joni koyno pattuki ko cikkuɗa coccorgal pattuki heewi nafde gaga laɓɓinde ñiiƴe ɗe tan e pattuki kam mbaɗa andi ko ɓuuri wawde lamminde ko maaro aɗa andi kam pattuki ɗum ɗo jammi kam ɓuuri wawde lamminde ko maaro en kam jammi sen mbi eɗen wonko safrata anda ɗum kam jammi kam ɗum jaɓɓe kam itte tan waɗe e maaro coccargal mum ɗo jimmi socce ɗo jimmi socce no jiɗa jammine socce ɗo jimmi socce kadi mbiɗa yiyani ɓe cocco ɓe laɓinñeji goto fof yidde muɗum aɗa andi goto fof yidde haqqille mum to yaade e pattuɗe ɗene holko kewɗon koɓe kewiɗen safra walla wallita pattude kam enen ganduɗen pattude kam ko ɗo tan jimmi ɗe ɓe cocco ɗum wonno pattude ene fuuta enen hay so enen cocco ɗum heewaani kewɗe ittu ko ɗacce muɗum gomiren comti men ɗacce pattude eyyi pattude kam kewɗe gomiren comti men ɗum jirnoon ɗum kono pattude kam gawi mbattu yiide ɓe cocco pour wom aɗa andi to fattude way ñaade ni heɓe calo ittu ɗum e way ñaade kewɗe tan ittude ko gawte en walla tan jeewen murtoki hayɗa saji aɗa itti yeyine e murtoki eyyi ɓeɗo joni murtoki eyyi coccode murtoki he saji neɗɗo socco ɗum itta kadi socco ɗum eyyi hol coccode ɓuuri wawde namnede dibri ɓene wonno dibri kam joni yeeha eyyi dibri ɓina wonno ene socce eyyi en joni dibri wiyata hiɓe wodani heewani ala to men to walla on jiiloyaki ene waɗi to waɗi e nder waaluji ko noon heewani hewrani hewrano fuuta ni aduna wonno joni leɗɗe fof ko poogeteɗe aynaɓe joni lewta ko leɗɗe poog jawdi ala ñaade alaa sago yimɓe kadi jawdi ndi ƴeewata no wuurdi ɗum tagi leɗɗe kewɗe fooge kadi dibriɓe kadi wonno ala giyal ene berbere mum tan waɗi haa ko mum wonno saami to wuuro tan jawdi ɓoora ɗum ñaama ha laaɓa ɗum tagi ɗum sen gatte sifa ko wayno won leɗɗe goɗɗe ko wayno coccorɗe gora en ɗe en ngala ɗen holto keɓaton ɗo ɗeɗo joni ko guine ummoto ɗeɗo woni goro woni woɗo goro o goro guine ummoto ɗe guine ummoto e ɗeɗo daneje ƴeew min ɗeɗo ɗeɗo daneje ɓe mbiyata ko leɗɗe ɗeɗo boɗeje ɗe a ko boɗeje ɗe so tawi heefama ngungu ittama nder o woni ɗeɗo kono ƴeew min ceerno ene hawni min ɗeɗo joni komi jeeyata ɗeɗo min joni min Moussa o ko ngal ɗeɗo coccor ɗeɗo daneje ɗe daneje ɗe jeeta ɗeɗo daneje ɗeɗo coccor daneje ɗeɗo coccor ɗe jeeta ɗo ko min ittiɗe fuuta men ko gawdi coccorde men gawdi ɗeɗo ɗen tañi ɗum ko kanje taƴƴa mbaɗani ko wosu min mbattumi ɗeɗo daneje teɗo joni so mbi ɗeɗo ko coccorɗe ɗeɗo daneje ko coccorɗe gawdi men ɓe gumata e so neɗɗo waɗe hunde ko mum soccima beele andata dakam me o wiye ko naggam walla wona naggam ɓe gandata e dakam o e ɗum surtout seeɗa ɗeɓe surtout joni ɗe waɗi go kaaɗo seeɗa kono ɗeɗo dahmu ɗe kañum ko dahmude no coccorgal gawdi ngal way ranmude dahmude ni joni sa hufti nguru ngu baajugol ɗiwi hatin goo ustoto kañum ko no way kono sa wadde baajule aɗen haaɗat seeɗa ko ɗum joni noon ko ɗum ɗon min kosmi ɗum ɗo mbaɗmi daneji joni an cettan tan ha laaɓi jelta mbattaade daneji ne gabbe ɗeɗo mo anda wawa sendude beele ɗe ko yimɓe ko guinola ko fuuti ɓe mbiyata ko soccu dane soccu guro soccu guro gasi fuuti laaɓi ɓuuri fellaaɓi coccorgal goto gasi fuuti laaɓi ɓuuri fellaaɓi Moussa joni noon koye korak gonden ɗum beele ɗum korka noon sa wi kam soccu bu wiyata mbewne ni coccorgal denwal tan nani sa wi kam coccorgal so wima ko goro walla wona fof an ko denwal tan gadda sa wi kam danel tan wiyata neni ceerno Moussa ɗo ma ƴewte coccorɗe mortoɗe holmi heno yiɗi coccorɗe mortoɗe mortoki nan ɗo mortoki yomi yi mortoki ekini ɗeɗo
ɗo ina namti noon no feewi no feewi no feewi belle ɗeɗo namdata noon dañ coɗɗe motoɗe haaju namdore noon murtoy ko nafata ko enen haalpulaar mi ɗum heewde anndu ɗum enen haalpulaar mi poti anndu ɗum murtoy ko nafata ko e jaaɓi nafata ko enen haalpulaar mi ɗum par ce que murtoyki goo ɗum ɗo ko waɗa ko murtoɗe muccee e jooɗe mbeɗe e usta tension aɗa ko usta tension kamante addi nafoore no woodi voilà tawde murtoki ene itta tension ene usta tension ene wonko safrata e neɗɗo eyyi murtoɗe ɓe mbiya sa mucci eyyi ene waɗete noon nebam murtoɗe mbaɗa nebam ne wiya kadi ina jippina tension wadde ɗum firti ko muɓɓe ko motoɗe ɗe beele coccogal ngal ne ala ko mbiyeten sa soccima ne usta ɗum walla waɗa ha sabu eyyi min de ɓe mbiya kam coccargal wonmi nanmi hen mawɓe ne kaala mbiya coccargal murtoki sa ko tiiɗo socca ɗum tiiɗe hoore gagal ne hen walla goɗɗum tidde hoore nanɓe kalɗum e sa eyyi alano mawɓe kañum ne jogui gande mumen eyyi kono murto kadi hen saji yimɓe ayi neɗɗo nanga dammol hirsa tan itta guel murtoki walla o tiiɗo guel murtoki eyyi waɗa e hoore muɗum no murtoki ne yoori ene tiiɗi kadi eyyi ɗum tagi ko soño quoi kañum way won lekki soño ni ene tiiɗi quoi murtoki ne heewi nafoore saabu haako mum no ñamitino nden murtoɗe kam eɗen gandi holko nafata ne mbaɗe nebam mbaɗe goɗɗum kono kadi liggotoɓe liggueyaji goɗɗi ɗiɗi mbiya murto kene waɗe condi eko nandi hen soɗum yawti hongo buubaji ɓe kadi kañum leɗɗe mum eyyi hongoɓe buubaji ɓe kadi walla bawɗi ɓe eɓe keesoɓe kongo bawɗe jaltina sawo ɓe mbiɗo coɓɓe murtoɗe ɓuuri welde honguirde ɓuuri welde honguirde eyyi mi andama koɓe jeeten eyyi ɗum ko ɓuuri tiidde ko ɓurdo tiiɗe nde ɓuuri tiidde aɗa so raɓɓiɗiɗe tiiɗi guiyel gooti walla guiye gooti e ɗo ɗon mi ala guel gooti guel gooti laa ɗo de sinno ɗo tan hollata noon guel gooti laa ɗo wonde ɗo guel gooti e kafafi est ce no ɗo kafaki addani kafaki addani kafaki kono noon won coccorɗo gonɗe ɗo ɓe mbiyata ɗum ko mbattam kewel kono noon minen min gandi wona mbattam kewel ɗe holɗene majji woni ɗeɗo ɓaleeje yemi yiɗe aɗa ɗeɗo joyi ɓe mbiyata ko mattum kewel kono ɗe gona mattum kewel eyyi mattum kewel jolfe firti ko kafaki eyyi kafaki kam noon ɓe mbiya ɗum kamɓe eyyi kafaki walla kafaki kafaki joni woni coccorɗe ɓaleeje ɗe ɓaleeje eyyi kono noon oɗo wona kafaki oɗo ko filawo ɗaɗi filawo leɗɗe filawoje ɗe eyyi ɗaɗi filawoje ɗe ɗaɗi ɓe gasata ɗum woni ɗe ɗum ko ɗaɗi filawo ɗum ko ɗaɗi filawo no min mi asi ɗum ɗe ko anda tan hoorema ɗaɗi filawo jaltinɗa wona ɗe mi ara min sodɗe ɗo no min asi ɗum asi ɗum jaraɗo basi a jarama joni sen garti mi faami to banggue gartam won jiyowo tan ceerno Moussa ne jogui coccorɗe ɗum no yiilo wiya o ala haaju o ala ko dañata kañum ne jogui comtiɗo naggam so neɗɗo yino ko jaɓoɗa ɗum eyyi min mbiyami ko a jarama yimɓe est ce que sa wi komi ala haaju an mbiɗo mi ala haaju o an woni mi ala haaju ƴewani hoore muɗum sino mi alano haaju mi watta ko mbaɗen ko mbaɗ ƴeewa ɗo gurdumi hen hooram par ce que neɗɗo kala ko wawi dañde yo yettu hen Allah sa wi kam mi ala haaju addanam ɓuuri wadde haaju sa addanaki ɓuuri wadde haaju holno mbaɗe an joni tabarakallah ko mawɗum dañal weeɓani neɗɗo wawa dañde kono yonde ɗum foof kono ko mawɗum beele jeeguma coccoɗo ngu ina suuma an e ɓesguma eyyi wallahi tawɗo hande kam ha downo suuri dañ hen be dañ hen be moƴƴi tawi hay fuuta gonɗum to so waɗara toon mboɗo ummo toon mi waɗara ɗo par saaha mi waɗa ɗo hen mi mara tan mi hoota par ce que falƴil lebbi leɗɗe falƴilen leɗɗe falƴilen eyyi gonɗe fuuta ɗe en ittami mbaɗa ɗo yeeyɗo hay sira ɓulɓe min gandi ɗo min yeeya sira ɓulɓe en ɗum fof min jeeya ɗo jo pakka ɗo jaran ɗo ɗum fof ko anceten jooɗade neɗɗo jeeyaɗo Allah kala ko wawi wonde yo liggo wasa wujjude wasa fende wasa wonde naafigue neɗɗo kadi hoto yooto hoto yowo e neɗɗo tan wiya mami waɗane jabde fawade tan lelde tan fonda koye ɗum fof ma mbaɗenɗa eyyi ma waɗane ɗum yooɗani neɗɗo kam kala ko wawi wonde yo dilli sababu kala ko dillinaɗa sababu ma Allah tawe noon yewta nde woɗɗoyi kono namdalam cakkital jinmi wiide ko tawɗa ko jignaɗo ma goo kono yeeyi ɗum ɗo waɗi hen goto ha waɗi galle ha waɗi kantin Colobane han dañƴunen hunde foof beele oɗon jogui woɓɓe ɓe ganduɗa ɓe jeeɓata hande ɗanniyankoɓe dañɓe hunde tawi koye coccoɗe ndewi ɓe mbawɗa siltudeola ɓe ganduɗa kam so Allah yi joomum coccorɗen ɗanniɓe ha mbayno kooce koye coccorɗe ndewi ɗannima leyɗen kewɗe waɗi siras ɗanni koye siras hunde fof muñal sa muñi tan wora ko Allah rokkuma eyyi kadi kala puɗɗa haɓɓile ma aɗa anni ko ɗum jiɗɗa wadde tan Allah hollete par ce que neɗɗo sa fimi annima ko jiɗɗi ɗannade tan koye ɗum ɗo jowtimi mboɗo yiɗi ɗannade Allah addat eyyi par ce que neɗɗo kala to yi kam yo wat joom hoore mum anda hoore mum wonko woppi caggal sa yeehi a golliyima a dañi wonko Allah rokkuma yeccir caggal ganda wonɓe goppuɗa caggal men koye ma mbaɗi yakare nden noon so waɗima yakare anni hoore Allah surtout yakare nde holto Allah soni jikke o
kadi mara bo neɗɗo nandan ko adi quoi que mata coccogal ene yaha kono wonano feewi kono quoi que ele koye nden woni luumoji montere moɗon eyi ɗo jo saha joni hayɓe gonano yeeyoɓe coccorde naate coccode batti yeyde hayɓe coccotano kadi batti soccade eyi hayde ɗum jo saha joni kadi coccorde ɗe emi jeerɗe kadi emi kewi façon ngaji a yiyan neɗɗo joni wiya bu wowla bu ani butoy walla wima hol keccal woni walla hol jorgal woni hol keccal hoto jowangal hol jorgal woni hoto kofal hoto bangal ni hoto bangal ni en ɓe lamdoto min sa remi mba keccal ni mba jorgal ni goto fof yidde mum goto fof yidde muɗum ɗe ko nammade ala ɗe ko jammi ɗe woni jammi yomi jafɗa émission gasi kono jafɗa sabu jammi eɗen gandi jammi wonko jammi nafanno wonko jammi nafanno no fewi no fewi ɗeɗo jamme joni namto men to walla ko oriental keɗon dañede ɗum jamme elle goni koye majjude seeɗa o saaha joni de ɓuura banggal murten to e mbiyene waɗi toon kadi fuura kadi woni lekkon tan piltowo lekkon filta tan tuwan men o fuura kam wonko filta tan kono noon banggal matam o ene waɗi mayilde hedde mayil matam to jammule to goni jammule noon heewani noon fof heewani noon fof seeɗa heewani noon fof e wadde firti ko so tawi koaka ari tan ko alhamdoulillahi galle welat koltu heewat sukaɓe beltoto debbo moosat sa jofti ƴeewo leɗɗo fof kam so korta ari kam alhamdulillah rabbil alamin kala ko dayi kam ma wonko jippiri addi en galle mum eyyi ɗum ko yettu Allah a jarama Moussa hol konngol ma cakkitol panta e bandiraɓe wiyoɓe jeeyata goro mbatta siras jeeyata coccorde keɓata ko galleji bamumen tan lelo walla jongo wonɓe faysa ha nelde ɗumen nde mbawa wadde hunde holko mbiyataɓe eyyi min de mbaɗa sikki ɗum wasde heñade wasde finde neɗɗo kam si wi tan yowri rewo neɗɗo ɗum ko wasi finde enen hande o en fof poti hande andude ko ligguey woni joom par ce que kala mo liggey kandi huccete kala ka waɗani a huccete neɗɗo noon kala ko wawi joom suhru ɓalliru kala wawi wonde jilin sababu par ce que Allah arsigueji nde hunde foof yadum ciftina bandiraɓe mbiɗa inde ma yettoto to jeeɗa jeeyami cuuɗi men añam cuulel thiallah mbiyete ko Moussa Kane añam cuulel thiallah Moussa Kane Moussa Coumba Hawa golle ma en jooɗi peewi yeeɓiyankoɓe Pidi TV en jetti Samba Diop to banggue régie to wonde mo ganduɗa kañum woni Binta e Thiat yimɓeɓe kewi tabarakallah yettudema jarnadema siftinde bandiraɓe tan golle mbaɗa jomum woni bone foof ko jasde bandu men salade gollade eɗen gandi ɗo wonɗo hewɓe ɗo ha kewi dañi ha heewi mbawi naftade on calminama jaama koɗo galle o ko Moussa Kane wonno ma en garte jewte goɗɗe waɗoɓe siras e yeeyoɓe makka so Allah lamɗo jaaɓi